Dade nage beske miji Chofo penye tibali gefale Dade nage beske miji Yo dade nage beske miji Chofo penye tibali gefale Dade nage beske miji Sokondo kubi merubi Mosa mosini Hauna ke pulla wa kodo Jamba bandrang ke adunya kon halde orang tan le ko me kanga ya le tan minni Sokondo kubi merubi Jadi duri hari Hauna ke pulla wa kodo Nungu jamyo, nungu rumi Jam miskine be jam bibe julbe nungu rumi Sabi meji mo oro jamano Berna pone bedo ainabe Somi mi jima odo jamano berna bonay bedo subalbe demo wa sepende mena fada yurde ala Bon, maintenant, Johnny, 5 minutes, 5 minutes, Inch'Allah. Langsung kasih. Salam alaikum mon frère. Salut, ça va? Comment tu vas? C'est le matin tempête. Machallah, ça va. J'espère que tout va bien. Ah, ok, voilà. Ok, voilà. Non, sur ce plan, il n'y a pas de problème. Sur ce plan, on est ensemble, donc il n'y a pas de problème. Et même que non, il n'y a pas de problème parce que Madame Handem Foriati. Donc, ok, on peut se voir à 16h ou à 17h. Ça dépendra de toi. Parce qu'à partir de 14h, là, il y a rendez-vous, il y a que 14h. À partir de 13h, on prend un aéroport. Mais il y a de Madame. Non, Madame. Donc, à partir de 16h, on va foutre le parking et qu'on va. Comme ça, on va discuter, il n'y a pas de problème. Non, machallah, pour propos de chez qui est haut et au fouf, non, là, il n'y a pas de problème. Donc, déjà, petit de madame, machallah, il était très contente et tout ça. Donc, il n'y a pas de problème, on se capte d'ici. Ok, il n'y a pas de problème. Et ok, bien de choses à la famille, tu me passes une petite coucou à la famille. Ok, bye, à tout à l'heure. Dade nage beske biji Chofo penye tibali jefani Dade nage beske biji
Bibio dane nage beske mije Jofo penye tibali jefane Da nage beske mije Bibio sokondo gumbi merumi Ha morsa mosini Hauna ke pulla wawa kodo Wood Bibio sokondo gumbi merumi Jadi duri Hauna ke pulla wawa kodo Ay, presque kasni Marie presque. Be kam no deggi nan tan ha joni arta kaccat fo buubi entre bien ginnan tan ha joni Mais c'est tout à fait normal. Ah, kapide fo buubi Tout le temps lundi. Prépare bien grâce. ah bon ginnan ha joni ba farma kaccat anen bi ala mi sara wona kacci to Kadi deltino am set là que mon ami Chérif là nous dit comme le matin. ah ok Serie Seli, machallah. ah on a koy dawti ah bon Donc notre date au niveau du bureau. Je vais réunion Gorset, ça ne prend pas du temps. ah ok Et quand d'ailleurs d'après une journée ko jam jam kan be une surprise kat gor kat yimi jogni ma ah bi ah chaque jour surprise ah bi tu ni ma yende de doyen dañuy madame jontar ba ni moƴƴi kay chaque fois que wil tan ko ah bon surprise de moƴƴi kam sino me mango set ah min de moom ginnana joni kafe de buubi premier ta dawan sax ay dem bi jogi réunion ko topos la réunion extraordinaire ah ay ñu ko jonjon ah bon ah o pregane ket bien nena opta rek mi yarnu wax ala mi ka bibé am ah bina wonde surprise fo ka yarnet non ona ah ko non kay barongo danjade de oɗo docteur manda docteur wi ɗacciti kam mete min mi sellani kono manda Allah tan andi sellani kay kam min to woni ɗo wuuri Allah de andi kono kam min oɗo rafi oɗo rafi ne uddi hakkillam ala woro jokkit ay ñaw wona kañum woni mayde won ɓurɓe ma tampude nana jokke haaju jumen won yahannoɓe tan ha pergiti jani wallahi no woodi kono andi wonko Allah hollata jeyaɓe mum kadi julɗo ko dañi fof yo yettu Allah julɗo ko dañi fof yo yettu Allah kadi rafi o ɓo yeeyam kadi Allah andi tan ko woni ko hen an kadi a tampi a lori hen jobdi noon ko Allah jogui Allah yooɓe heddoto ko yimɓe so gondi pergitte aduna e caɗele fof ne kebto ɗumen ko julɓe jeeyi ɗum ɗo kono fof e wadde noon en ɗacce juuɗe Allah en ɗalde juuɗe mawɗo saabu ɗum an hannde to gonɗa won hannde to ponnoɗa wonde to ɓuri ɗo kono kadi ko gueɗe Allah en jaɓri Allah saabu ɗum julɗo kala ko wawi dañde aduna yo faam ko Allah fayi ɗum sa faami ko Allah fawate maki belamma e caɗele e mette tan haydara e muusa tan te min mbeɗa andi hannde to gonmi ɗo mi wona Allah Allah andi gaddotoɗo e battintoɗo kono won kadi ko Allah hollata jeeyaɓe mum oɗo rafi no gonirmi ni a hultan kono wona rafi woni mayde a hultan kadi Allah seniɗi jeeya ɗum fawɗum tan ko hoddiro wallahi no woodi ɗum fof ko ƴewde beela aɗa gonɗini sa yiɗe ɗo caɗele fof en dañi ɗum ko basal tan
kadi basal ngal Allah fawen ngal en kamdinima hen no feewi kono so tawi aɗa haala ɗiɗo haaluji mbaɗa wayno mbami ni en ganda ko hande en ganda ko janggo mboɗo mi yeehi ha mbaɗa dare lewra saɗa haalum no ganda koye hulɓinde kam gonɗa tan koye hulɓinde kam fama oɗo rafi a ummata jokka e haajuji ma so tawi hawre welede Allah kay. Donc bon ko mbinimam ko au niveau de o ko compte an guddinata ɗum o ko carte guichet o nani chèque o carte guichet o sa yiɗi shopping tan automatiquement aɗa wawi ñen fo tan surprise ɓe tunien ɓe guilam faddat ɗo en mbaɗa ngal wawa deggo ɓuuri ɗum ko an liggi ɗum bon ko ɗum noon ko jewruden seeɗa donc au propos de situation men ko lesdirɗen ko yimɓe fof nen kaala haaloɓe enen tan kaala kono min au fond mbiyatɓe ko yidde wonde entre men nde ɓuuri ko yimɓe ka kaalata ko kono noon min ko yimɓe kaalata ko wonno ko jira ko ɗo ɓinguel ko Allah hokkat ɓe ka kaalata ko min pour min c'est des futilités kaalulaji yimɓe tan donc bon j'avais un ami ɗiɗo temps uji fof kemɓe gonnomi miijo par ce que kankone joguino debbo makko en joguino le même cas donc o propose kam jogui un spécialiste au niveau de France donc ɓe France yaaɗo ha France mi ganda noon kamɓe no aɗa ganda ɓiɗɗo ko Allah hokkata min sinno ko sagam min o mi jibina gala hewɓe ɓiɓɓe kono noon somi yeehi tour somi yeehi jeere jiita yimɓe kene dardem ndeɗon yitere surtout yimɓe galle moɗon sinno ko sagam min o kam a woppannomi ɗo sarma anani mi yiɗa wuttade ma min ka bébé am min o kadi hunde fof en nawta ɗum e juuɗe Allah kono min ɓuuri kam musde hen fof koɗo rafima ɗo hawri ɗo hawri ɗo mi wawa ummade mi wawa yaade hay nokku saka mi walluma kono fof en gartiri ɗum kadi e juuɗe Allah e nelaɗo muɗum ko Allah jogui fof kala ko Allah gaynani gasata eyyi ko ɗo to kalɗa ɗo ko haala reedu ko ɗum min jewten wuuray nduɗo reedu ndu cawɗa hande wonɓe Allah rokki jawdi ha keewi Allah ne haɗɗi men ɗum ɗo kadi so Allah rokki neɗɗo wuurde ha sawi ɓiɗɗo e reedu mum yo yettu Allah kadi faama ɓiɗɗo n ardi fof ko tawi yeeso mum fof ko ɗum Allah fecci ɗum hay min noon hande hay so Allah jeeyi kam ɗo to kaldatmi e ma ɗo caɗelam ala hen sabu ɗum mbeɗa deñi Allah kadi mbeɗa andi juuɗo wawa hebde sona ko Allah fasittinde mum min noon wonko ñagotoma ɗo hakkude neɗɗo e giɗo mum hakkude neɗɗo e joom suudu mum gonga ɓiɗɗo sawama saha mettuɗo musɗo kono hetto fof ko pecca Allah ɗe Allah fecci ken julɓe kadi en jaɓri ɗum Allah min noon wonko ñagotoma so ɓiɗɗo ari so mbeɗa tawa somi tawaka Allah andi tawateɗo e mbo tawetaki mbeɗa ñaaguima saabu Allah e nelaɗo mum ɓiɗɗo no aduna wawi musde e mettude fof so wonani e keecima yo woni e balabe ma saabu ɗum neɗɗo wawa dañde ko ɓuuri ɓuymbo jibine reedu mum kadi Allah andi kadi ɓiɗɗo holko addata sinno ko sago so ɓiɗɗo ari taw kala kono timmi yeeso mum kono ken julɓe kadi ken julɓe en mbawa diwde hoddiru min noon hannde gueɗel gotel musata kam caggal am ko hunde hetto oɗo mumunte Allah mo cawɗa e reedu ma kono mbeɗa ñaaguima wuuri mbeɗa ñaaguima mbeɗa ñagorima saabu Allah e nelaɗo mum no aduna o addiri fof no muusiri fof ene mettiri fof ɓiyo watte makko hakkille ɓiyo ndenama ganda aduna neɗɗo ko ɓi mayoɗo ɓiɗɗo hande ujunere neɗɗo yiɗi dañde ɓiɗɗo dañi hen enen ko jawdi woni ken ngala caɗele fof en dañi mais hande won joguiɓe hunde fof ko jiiɗa ko ɗo e aduna kono ɓiɗɗo ɓe ngala sodetake hokketake a jibinat tan e reedu ma ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa eɗen jettira ɗum Allah saabu ɗum woni wuurɓe ha maayi jibinani dañani min hande hayso Allah nawi kam mi yiyani ɓiɗɗo kono kam mi yi joom suudam no woni cowi
gonga ni ha joni kadi keseram tan gonda à chaque fois men dum den kadi waɗi kadi yiddi kadi jaha kadi poftoyɗa seeɗa kadi mbaɗa kadi vacances min hooram kadi wonko jinmi haalde par ce que min wawonde toon ko ɓuuri au mois de kañum min kadi min sagam ni ñan jour jettiɗa o ni ñan hen même jour yo yima kadi hunde dirteɗa mbatta e même vel kirɗo ho ki yiɗi kirɗa garta en tout cas de mom so woni toon kam mom hayso do kikam rendez-vous ko gambanami ɗum to fawi tan ke traitement min mbaɗa roron et tout ça ala min kay somi yeehi toon hami yindire docteur o ko wawi wiide kam fof komi garto ɗum wona gono toon nak so Allah jaaɓi inchallah ko foti waɗene fof tan kadi inchallah wala probléme si jettimi inchallah min mbaɗa tous les moyens au moins so ɗoyi kadi mbaɗa andi ha yimɓe galle mum ɓe ene dardemi de ɗoni yitere comme donc ka haydara tan ɗum ko yimɓeɓe alande a majjani yimɓeɓe hande ɗum ko ñaami kono kadi yimɓe kala tan kono heddi ko yidde wonde entre mine ma ɗum tan déjà so Allah jaaɓi à tel point que mami wat ko mbiɗa ko so Allah jaaɓi inchallah keɓeɓe mbiɗen yaɓeɗen daw sono waɗa artude mo restoya Jean ƴettanma bio ok ewo ni dawta ok ce soir inchallah ok ce soir yo tan bébé awe en France mbeɗa safroyo wallahi anda sino ko sabu hande konko fonno yaalo ƴeewoya ɓandu makko ndu a waɗi tan analyse uji ƴeewa hoore ma watta haytara est ce que yadun so andi yimɓe jigui ɓiɗo konko holno foti wadde aduna mami ya ha joni de mala choix mi yaha tan mo jogui jawdi omo jangi ala ko ala e aduna gueɗel gotel on ko ala ko ala ko ɓesum kono Allah ko moƴƴo wasta ma Allah waɗi sutur inchallah wuuri na mbeɗo ñaagoma sabu Allah e nelaɗo mum watti ɓiyo hakkille mbatta e hoore ma hakkille paama kala ko mbawɗa kala ko wawi hebdem e kala ko wawi ardema woppu juuɗe ma fof e gueɗe Allah sa watti gueɗe ma juuɗe Allah tan a tampata ala baba galle gidam mi jaage kadi dannam satiri kam miro kiyade lelnam satiri kam Allah bijadema goyo gidelam